Jeddi yamde silmaji capantati woni Dakar ɗum ɗo woni Bamako, jene yamde silmaji capantati woni Paris, oɗo sa woni wakkati nantinde on kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. Toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ɗi hannden leydi Tchad. Pelle civil en ɓaki saminere laamu ɓe noddi ɗum nuygel sere leydi ndi teddine gollire. Altinere kengen hejaɓe ɗen ɗon pelle kawriti joƴƴini fedde nde sukaɓe tan gaɗa e muɗum. Pelle ɗe hono noddi yalla ɓiɓɓe leydi en jalta maajo talatare hannden e wi seeɗen heɓaɓe ko weeti ko e leyye ngallure jamina lamar leydi Tchad kono koɓe jalti faɗɗude gaz fewde e sukaɓe yaltunoɓe famajo. Leydi Bene ñalaɗe joni nde fitnaji gaɗi hakkude maroɓe na mbiyanna duroɓe e remoɓe ɗum waɗi e ley laamu Atakura gure cumama hen yimɓe mbarama jawle boni fa hande kulol ana heddi toon. Leydi États-Unis d'Amérique e leydi Grande-Bretagne notiki leydi Inde ɗeɗo leyɗe ɗiɗi foof balliri leydi Inde kaaki e cafaji kewɗe ko tawete ana walla leydi ndi e jaɓɓade immitagol ñaw coronavirus. Fedde mawde addunaare no diranino cellal ɗum OMS kañum du waɗi balligo muɗum. Hannden yo talatare nogay e jeɗɗi lewru ne heɓorde hitande ujunere ɗiɗi e nogay e go'o tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde onon e jamma. Eɗen miccito ñalaɗe joni ɗe hoorejo murtuɓe wonɓe fedde FACT to leydi Tchad nantinino jokkodiral mum e hooreɓe leyɗe goɗɗe yeru leydi Niger saabi so jaaɓi tawdede e kaldal. Altinere kengen laamu leydi Niger finni ka haala e wi mabɓe gollidal na jokkodiral fof wala hakkude mabɓe e Mahamat Mahadi Ali hoorejo ndeɗo fedde FACT. Jantore Abdoulaye Diallo. Niger gollirdu hoorejo leydi ndi yeddi hanki wonde hay humpodiral gotal ala hakkunde hoorejo leydi ndi Mohamed Bazoum e ardiɗo murtuɓe ɓe Tchad Mahamad Mahadi Ali goto e disotoɓe halfinaɗo jokkodiral Mohamed Bazoum Idrissa Wasiri yeddi ɗin kabaruji sakitaɗi ko fati e jokkodiral hakkunde hoorejo leydi Niger e murtuɓe FACT e alet o goto e ɓen disotoɓe hoorejo leydi Niger mo jaɓani inde mum totte wino Mohamed Bazoum nodduno ka téléphone Mahamad Mahad Ali ardiɗo daɗiɓe lundiɓe laamu ngun FACT tumande o andini ɓe salaki tawede e wakkande kaldigal ngam ɓuttu arta e ndi leydi ko ɗon Idrissa Wasiri holliri ko hande hoorejo leydi Niger ɓuri sembinde darde makko ngam wallude Tchad kono ko ɓe Tchad e gardagol Mahamad Itno Déby hollituno e alet o ɓe kaldata e murtuɓe FACT waruɓe Idriss Déby Itno ñande 11 ndu lewru ndu gonɗen e wi makko e hollital ka télévision nationale jogiiɗo konngol laamu ngun Azeb Bermandowa Aguna andini ko ɓe eɓɓi kon ko jokkude hare nden haa ɓe fawa juuɗe ardiɓe ngun goomu konum ko ɓe namdino Niger yo ɓe wallodir ngam fawde jungo hoorejo FACT. E kabaruji to leydi Tchad pelle civil en ɓaki saminere laamu nde wonno e wi maɓɓe ko waɗi joni caggal mayde Idriss Déby Itno yo saminere laamu ɓe noddine nuygata leydi ndi teddine gollire. Altinere kengen hejaɓe ɗen ɗon pelle kawriti joƴƴini fedde nden ɗon fedde sukaɓe tan du won hono ko ɓuuri waɗede mayre ɓe noddi ɓiɓɓe leydi ndi jalta maajo nden ɗon fedde tawti du fedde wonde noddirtende wakkit tamma salinode jonde jeegoɓere Idriss Déby Itno nden du noddi ɓiɓɓe leydi Tchad jalta maajo talatar hannden kolla mette mum en jonnon jamma hankin jagorɗo daraniɗo ndenago ɓiɓɓe leydi Tchad nantini sériyawol wiide maajogol talatar hannde ngol ko haɗa e wi noon seeɗen heɓaɓe ko weeti ko to leydi Tchad jamina laamor leydi ndi kono koɓe leydi ndi jalti jamina faɗɗude gaz fewde e sukaɓe hornoɓe yaltude e ko weeti ko maajade. To leydi Burkina Faso altinere kengen kono koɓe leydi ndi e daraniɓe e rende laddeji ɗi wonnoɓe yiltaru banggue funnangue Burkina caami e tuufol jamba ɗum waɗi hakkude Fadangurma e Pama yimɓe taton mbarmi nayon majjiɓe jiitaka e ɓenɗon majjuɓe ana hen ɗiɗon jeeyaɓe leydi Espagne goto ana jeeya leydi Irlande tawtude konunke Burkina Faso goto kono koɓe leydi noon kolli ana gondi e yiltaru seraji ton ɗi foof yalla ɓenɗon yimɓe majjuɓe ana jiite. To leydi Bene gilla bale ɗiɗi haɓo woni e ley laamu Atakura hakkude duroɓe e remoɓe gure kewɗe cumama e majjum neyi kewɗi boni hen gilla nden laamu hono laamu Atakura toon fof ana laati hono ko huɓɓi yiite nde wonno gure capanɗe woni ko cumi hen. Jantore
Hammadi Adamu. Der département Atakura, commune Tukuntuna, Tangeta, wonno balɗe ɗen hakkunde kamɓe laatiɓe duloɓe remoɓe dullere naira naati hakkunte maɓɓe. En mbiyan ko saabi hinde ko ɗuuɗi maɓɓe ƴamira ike hinde duloɓɓen e ora nayi muɗum e watta e gesele maɓɓe. Fa hannen du ɓe ƴamira ɓe ɗon joddi nani bo ɓe ɗon yoɓata mbaaɓe noddiniɓe laamu ɓe ɗon duydo yahi ɗawiranɓe goonga acci kamɓe laatiɓe remoɓɓen ɓe ummi ɓe bi sey ɓe dawrana hoore maɓɓe joni ɓe naati e dow gure ɗen ɓe cunya ɓe jabba na'i ɓe itta yonkili ɗum mbiyan du bonanda on ƴuwayma illa ñanne wiyama duroɓe gon kan bo ittama yonki goɗɗo maɓɓe fu nangaka yara e laamu joni kam bo laamu bo e itti dabareji no watta to ko tawe wattiɓe newre fonnitiɗum ɗum fu gan o holli wala laatiɗo koɗo e dow genni muɗum. Hammadi Adamu, Cotonou, RFI. To leydi Ethiopia daraniɗo gollidal hakkunde leydi Amerique e leyɗe goɗɗe Anthony Blinken holli kulol mum eno alhaali o wurri tigri hannden ni e wima ko ana miile heɗere jati sabo toon mayde yimɓe mo haali ɗum wakkati nde mo yewtidatno e hoorejo jagorɗo Ethiopie ɗum woni Abiy Ahmed. Kanko Anthony Blinken mo noddi du kono koɓe eritre jalta fa laaɓ no yawiri e lilamu tigre dokka du dalil wiide jalti toon. Leydi Congo Kinshasa altinere kengende hoorejo jagor leydi ndi Jean-Michel Sama Lukonde ana tawano yeso deputy leydi ndi imade majjum yo andine ɓiɓɓe Congo komo yiɗi gollude e no mo yiɗi gollirde yalla mo heɓa faaba muya e deputy leydi ndi jantore Ummuba. Waɗugol laamu newingu e marungu doole hakkunde hitande ujunaje ɗiɗi e nogay e goo ha e hitande ujunaje ɗiɗi e nogay e tati. Ko ɗum woni toɓɓere mawde Jean-Michel Sama Lukonde jagorɗo arano Congo e yeeso deputeɓe. Ko ɗeri 64 woni ko hewtini yeesoɓe suudu mbatu mangu gila ñande nogay lewru nayaɓuru. E nder ɗe toɓɓe 15 woni ko Sama Lukonde ɓurata dolnorade e nder nguulamo makko. O fodi tambitago police e konunkoɓe fiika haɓugo yimɓe jogiiɓe kaɓirɗe kadiwe o waɗay peeje wawayde wallitade no jawle maɓɓe sendire no haniri ɓe ka sengo cuuɗi ñawirɗi o fodiɓe ngenaari fiino ɓe gollira ka dowri. O gouvernement Lukonde no miiji kadi windutugo Congo naaɓe ɓen fuu ka ɗeri wotirɗi fii suɓooji saatiiɗe hitande ujunaje 2023. Jean-Michel Sama Lukonde holli wattay nokkeeli heewɗi wano aéroportuji Mbuzi Mayi, Kinsangani, Kindu e Kinshasa. To leydi Inde fedde daranide cellal ɓiɓɓe adama e adnaare ɗum OMS holli altinere kengende no coronavirus yarta toon ana hulɓini keƴare OMS nantini kabaru majjum e wi makko du leydi Inde ana haani faabede no yaabiri yalla ɓiɓɓe leydi ana ndena e torraji coronavirus jantore Fatimata Sisawane. None corona wonuɗo on enda gayni layude e nder leydi din e nder ñallal alati tun ko timmi 350 yimɓe nawnare den nangi e nder laamorgo no wideli seedeɓe no sifo ko cuuɗi safrorɗi heewi e yimɓe wonuɓe torade nawnuɓe mum waɗanede hendu woɓɓe e nawnuɓe ɓen kaka dambugal laptani woni e mayde ɗum addi leyɗele heewde hollude waɗangol ndi leydi ɗi yimɓe miliyar goto e ko fawi ballal mojoɓere aduna yankore toppitiide cellal no wiye OMS itti fayin ko ɓuri 2,600 yimɓe ko wallitoyo ka ñawdigal e markugol ɓiɓɓe leydi din hari ha hande nafa pesugol walla markugol fiimum andiraka ni enda ko onone keso coronavirus wiyeteɗo variant enda ɓuri hebbingol cuuɗi safrorɗi ɗin himo hulɓini sabu o raaɓay no yaawiri. To e kabaruji leydi Espagne yimɓe 10 jeɗɗon tawa mayɓe e ley laana ka dawɓe nan mbiya ɗanniɓe gonno e muɗum tattono woɓɓe tawama ana nguuri laana ka yiyama e saraji runde e Canaria. Wartude kabaruji ɗi ga leyɗe meɗen Afrique leydi Mali yaawi taaɗi mayde nde ana domi kala ɗum saabi aduna wiyatake na meeɗi yettode muɗum ma gasa caporal chef Kaba Doumbia mo duuɓi 100 kanko du woni ɓurɗo fuu neywude e konunkoɓe leydi Mali mo maayi altinere kengen kanko caporal chef Kaba Doumbia mo naati e konunkoɓe leydi France hitande 1994 mo tawa e basi mawde adunar ndu ɗimmo noddirteɗo guerre mondial caggal nde kaw heɓa guɓal makko ngal saka hitande 1946 kanko oɗo gorko mawɗo ɓe kolli wiide hono fa e yottani hitande 1917 nden mo fuɗɗitinno yoɓede jomdi konunke gonɗo e sultinere sudra makko waɗan alalbari janggo nde.